Wala joni mawɗo ko an woni hombo komin woni sambanna eyyi sambanna to jumana eyyi wala jooɗi jumana eyyi jooɗi jumana wala donc hande ko yewtere men paala jewtana men ɗo seeɗa sabu hibaru walla histoire si yewtaka tan koko majjata onon si kono ardani yara si on jaahi si woni men keɓani hen ko men gandi tan a tawoya majji ko ɗum addi hande ko histoire Moussa Molo e bammum Alpha Molo men paala jewtana minen kono noon miɗo faala taw puɗɗoren Alpha Molo hombo woni Alpha Molo Alpha Molo ko on ko Saykou Oumar wi ɗum alphajo kono ko Molo egge wiyete ɗo kono Saykou Oumar fembi ɗum alphajo ɗo Sura Bali ɗo ko hoto mbo iwri kañ mbo iwri bamuɗum jibini ɗum ko Jalaba mbo jibina Jalaba bamum momni iwi Jalaba yahi Sinthiou Diagne to lawol patta bamum maayi ɗon noon kay noon Alpha Molo tay waɗaka alphajo tay ko danna mawɗo mbo woni raddida e groupe kay woni président mumen ɗo oɗo woni Daba oɗo woni Sambel Bayungu oɗo woni Djibayru Kande oɗo woni Mawde Ñaaɗa oɗo woni Samba Kumba Rigi Daw ɓen mbo raddidannoni mbo waɗa président rannaɓe ko noon mbo ɗaɓɓiri Kumba Wudde to Mama Kunda to wiyete Korok mono yahi joɗɗinoyim Thiaji mbo joɗɗinimo Thiaji tan malal maayi ko malal biyeteɗo malal ba woni bamum on ɗon ɓe gari Sula Bali joɗori ɗon e pullo biyeteɗo Samba Egge on Samba Egge ko on woodi dikori gulo e jobbo gulo e ɓe saare dansa babaji Gansu Basi ɓe joɗi ɗo on ko pullo gaynako ko ɗon Saykou Oumar tawi ɓe okkimo Alpha yagal noon saabu kay woni jaatigi muɗum ko Kumba ko ɓudde jaɓɓi ɗum ngal jaɓɓal façon tawi Allah okkiri mbo okki ɗum noon mbo du'ani ɗum o ɗofti ɗum noon mbo ɗofti ɗum ha ɓe pummi Kolda ha koli lumbini ɓe ɓe jeehi ha Dandu ñande ɓe mbaali Dandu kañ Molo mbo wi ɗum ceerno am mi waynimama baynagol ngol ɗi waɗi sababu koko woni sabu o ko teddugal waɗa ɗon hay famama hoko ceerno fummatanin ɗo ɓen ɗinin batimbo ko kañ wonno pecciranno ɗo kiraɗe ɗe kañ Alpha Molo fecciri kiraɗe ɗe ɗi meeɗa tew ɗum seeɗa seeɗa on jamanu Saykou Oumar moosi mbo sikki wiide o yii ɗum ko metta tew ɗum ko ɗum jalnima ɗum hanti mbo wi o hirande ɗo hawri saabu kay ko meeɗi ko yoni ɗum mbo Saykou wi isken ɓe calmo ɓe kirti ha gasi mbo wayni ɗum wi ɗum hanti si pinaɗe mbeyɗi ami faala ruttade o wi ɗum gila giwɗen Sula Bali ha ñalande hande ɗo jamanu kumpeɗa galle ma o fof mi ɓagat catel am ngel mi tuppanama jungo ma ngo culmoɗa hay coppima guertoɗe ɗi e nder galle ma wona fi ko heɗiɗi hoko yewnintinima o wi ɗum ɗo hawri o wi ɗum awa kala ko Allah rokkima ɗi woodi ko haɗima Allah okkuma ha kalifayagal ma ha ɗo Dandu kono paama timmode ma ñande mayde feyima arande an a famat ɗum gara pala ɗo gabur ma wotana ɗe leyɗe ɗo Fuuta Jalo e ga mbattide ha aduna gasa ɓe garta laamade da eyyi ɗum mi Saykou Oumar wimano o wi bisimilla o wi joni mi andi ko sababu ko meɗannoɗa tew ɗum ko jiimi ɗum jalmi cikkuɗa wiide mi felima manggudedu ala min ko gondunomi komi sikkuno wiide tan ko jinneji e bani adama en tan gandi fi am ndeke ko doomi ngo maayo ko janggo si e lumbanɗon e ngo maayo lingu faabru nooda ngadada ngabbu jinne kala ko rentiɗo maayo ɗo mbajodira kabaru am janggo o gando e lumba ɗo gokkodiren needi e wotana aduna men bon lakara men harma ko ɗum nanmi tan belti mi hawri mi moosi en kawridini gite a noon a geddi hirande a wi a waynima ko bisimilla ɓe mbaynodiri mbo arti ko canson ko mbo fuɗɗori fetel kono a yawde mo fuɗɗorde canson ko fetel mbo nodduno yimɓe naɓi ɗumen to Sutu Bali Kamisa ka en jeeɗi ɗo rannaɓe ɓe mbaɗi kaaƴe ɓe jooɗi ɓe mbi Fuladuu ɓooyama halfeede leyɗe ɗe fof keeɓi halifaɓe e leydi ndi ɓe gooda e si wona enen ndi leydi baynunkoɓe gonno he seɓɓe kapti baynunkoɓe ha seɓɓe keeɓi place en jaadi e seɓɓe ha e tawi en jiɗi ɗaɓɓude ɗo kalfuɗen wona mbuɗɗinen men leydi ndi wona mbuɗɗe leydi ndi kono